ndende fulɓe jiyata ya ɓesɓe wonɗen koye cuuɗi cekki sekkirako huɗo walla uloji sa dobima ɗum taw an a dillani no ɓuuri hewde so ɓurgal ngal yanima yat ɓurgal ngal so nayma dawri lumbude a junnittanga ko dow nangatanga sa yiɗi fende nagge ɓurgal ngal a nangat ɗo e ɓurdude ɓurgal noon nde nafata nde wona joni ɓurgal ko kelli wonno e ɓortere falla ɗum woni ko ñaaguiɗa hen foof saccol fof wiyete ko saccude saɗa fewna ko saccude saccol fof sa bippi won ko kalata saccol fof sa bippi won ko kalata ko kalata ko ɗum reni ɓurgal ngal ɓurgal ngal ala mo fewnata ɗum kono ɓuuri fewnude ɗum hewde sukaɓe worɓe aynaɓe kamɓe gaddata looci ɓurɗe aynaɓe fulɓe bere heɓe gagne wasi ñague ñaaƴe fulɓe jota sona be jira dokkemo heɗo so tawi waɗandara bandiraɓe ɓen ɓuuri hewde fewnude ɓurgal ɓurgal kadi so tawi ala hawlu wala guwade ɗo jooɗiɗo ya ɓesɗo ne gaño e suudu so yii ɗum wonko bonnanta ɗum wonko bonnanta ɓesɗo wonko bonnanta tiggo to borɗa caggal seeɓe ndiyanemak o yinno ko o dañani o dañata ko basal o dañata dañata mi wimon on jarama émission men gasi on ni cosano machallah teccan mom hande fusi mi salmini dendagal cuutinke foof saka teccan naɓe e kedala naɓe foof mi salmini dinguiral fulɓe foof mi salmini nenam e baba mi salmini koreji menen foof mi wi on mi weltanima no fewi mi salmini fallo mengo kanko woni caméraman kanko arde e min depuis sénégal ha Mauritanie naɓe foof ɓe wi on jarama machallah prestige mom ala daw mi wi on jarama ha lawol gongol dinguirel fulɓe ɗo to prestige Thiès ummi sénégal ali Mauritanie ɗo to teccat mi wi on jarama machallah Festival